njara manda yo taha daɗɗiɗo nda gayi ɗiɗi a yiɗo pat ɗum gayi sodaɗi go yino ɗi poti yawwa nda derkeje may bo Abdou o subanoɗo yo waswa dede yure ɗo a nani ko a fallini may ko ɗi potayi ko to habdu yawwa nda gayi ɗo sodaɗi men daɗɗiɗo kanji a yiɗo sako nda wige ɗo nda ɗo wondi gilangiya feere on ɗo ngari gilangiya feere on ɗo nda ngari sai kay silɓunondi go kayri woni ɗo nda ndi ngari ma sodandi may kayri woni ɗo giɗa ɗo yawwa nda ɗo wige ngenge patisi nda wonge feere fu ɗon ɗo ndi ngari man andi ɗo ndi man ɗum sodandi may hale hunde kanko boy nda ngari ndi min be gosi kawti ladde sunaɗo pati kay se kay bo ande ayina de foti setini ndi haari se kay da kalaldi may ton da wige ɗo mi sodi ha suway bonge ma sodange may ndi hala babal bo dange ɗo ayina ge foti sodani me dandi foti nangi me ma to dandi daneri ay wikita to pan sodani hayro ay du sabay no ko wakkati me ay jettana non di foti wa ya sekonda do ngari nagge ma ndi do ngari nagge ma ay betani dum lawo dandi lawo do nda nagge ma biyo be inna mayri ma do tayda manda wigi ma patisi nan o fu nagge ko ngeri ni bo ngema mari ngari bondi se tay da wigi ma ngema wigi nagge ngema do nagge ma be binjet le no bo ngari juli waje ba patisi ma da do woni da wigi ngebe ta bale nagge do wato da ngari ma dandi ngari nagge to saje inde nagge saje ɗo daɗɗiɗo yacci ɓikkon nayi ha walde ƴetta ɗiɗo ha kombol may tamanda daga a jototonga yawwa seko kay kul to ngiyata kam sa bohure manda may kul kay sagi wande yoy ɗum nagge mano silla